Yusuf Wadi was here before. Narimo. ربي جوما قد عاتيتني عروكيكم من الملك إلام وعلمتني عن دينيكم من تاويل التاولود فرتود الأحاديث كويلي إيدو فوفكو نيما جيني مبادن داكم كمبادن داكم كو فاطر السماوات كو عانواني أن تقلع سمان والعرض إليدي فامي توفني يا ورم فامي السماوات والأرض أنت ولي وأن وني كيت تدومي إجدام ديفوف كلا كبير لي تومي كو عن هتين في الدنيا أدنى والآخرة تلاخر نون بعدي ميولي كنغور مي كو إتدنغال بعدي شغال مورنام كو جوتي جوتي فوف كو ماي دتان فامي جيت مي كو مين نون جوني براكا توفاني كو يوسف تان نجي كان كو يان باب كان كو غوتو نياغي يو ولي فامي yontinde mayadmi jomam tawaffani ya waram musliman ko mi juldu wal hidni ya jengitinam mi hodda bis salihin e mujjum be hono wawira babbe fami yama o wuri cagal dum do yontere de ko duwi yontere tan o wuri won wiibe ala o wuri duubi didi cagal dum o mayi dewo mayi de omo dañi duubi temedere e nawgas kay dande dum hol ko nyaagoto goddo ne do dañi duubi temedere e nawgas na ko dañi de señ absolen abdu radiyallahu ta'ala anhu na jogino deftere ko kala ko duwato ko moloto fof ko hen wadata na min jeyi non yalla mo amal nadir yetti dum e maktar kebe na jangal hawa ari e ko nyaagi e duubi alla o wi yo duubi yo alla rokku mo duubi temedere e chafande joyi e jeedi na non min joli oto e min jaha ciano amal nadir wi ciano sehil ma o ko nyaagi ko ne hewi de o wi duubi temedere e chafande joyi e jeedi o wi jeedi di ga holko jeedi di wada temedere e chafande joyi tan burti amma nadir wi mo minen de min duwani mama la dañ ko foti non o wi min so watti tan binde tan yo Allah nawo na tawaffani ya waram ala al islam wa talabu li an yaj'ala Allah wafatahu ala al islam na dum tan wattande moje ko dum tan neddo darata ko juuti juuti balde ko fof sa nani neddo ono hula tan anda wattande mum so andi battane mum tan sabu aduna ad-dunya sijnul mu'min aduna ko kaso juldu fami ko la khara woni janje ton don ala depense ala dogdu ala haydar sa ari tan ka poftido gila e gabrima adam andi ka malado sabu wiyama ko maddu basari fodde darande neddo ko neddo darata do gite mum haadi ko fodde dum don wonata e gabrima e yaaje.
ma fonetre to aljannaaji ada yi heba hendu aljannaaji na ara ema non ko doyngol belngol tan na te Allah wada ne amin ya kan ko yusuf lewo mayne na misranaabe fof ngari sabu wonno o walli be badi mo e caisse caisse o fewnira ko marmar be ngubbuma e dow o wino ko so mayi yo ubbe e dow nil c'est-à-dire le changement de la haute flo yo fawé ton na fami na haande fatara yonti fof so Musa aroyi so mo nawto bani Israel o nawtore kess o ko non woniri haande Musa ari nan I eggina bani Israel en be nawori kess o be gubbe mo salaba makko fami ko rewe hen o watti ndi wade salaba makko to santo ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك ذلك نكم دو فلما أمر الله موسى بالخروج من مصر أمره بأخذ يوسف معه ودفنه في أرض مقدس بقرب آبائه فلم يهتدي إلى مكانه موسى عندما نكده وني فدله عليه عجوز نياجو غوتو دب مود حالني مو قيل إنها بنت ولد ياقوب يامك بي بي ياقوب وصرت علي أن تكون معه في الجنة وفي يوسف أي موسى سمي حالني ما تقبر أو وني ما ميون كنتي دم على الجنة ساروكي كم دم دون ميوال ما منني ميهول ما تقبر أو وني فدني ما دم فصرت علي أن يدولها بأن ترجع سابة وفي كذي yo duwo no mo o wonta suka ko nayejo o wonno o wonti suka o danino temedere e ko fami o wonti suka na wiyama mu Yusuf ne Musa ne duwani mo ne o dani duubi ujunere e temedde jeet e temedde jeego kala ne wi duubi kala ne o dani duubi chafande joyi o ruttitu ko be so timmi chabande joy tan jango so fini o ruttoto e as 30 ans non o wurdi haw mayi kan ko re ko no badi juudu ko juuti juuti ko ko mayete na zalika no dum do na khabar mo kalan mi do na isa yusuf min amba'il ghaibi ko e khabaruji birni di sam nelado tawaka dum do no haldiri dum ni ha timmi fami ala ko juumi hen kambe be wa haldannobe be kebbiti be bimo ko ni tigi dum woniri ala fof ko ustuda hen ala fof ko beeduda hen ala ko gokuda kadi fami nuhi ilayka dum woni ko min bahyutuma wa ma kunta awanani an nelado sallallahu alayhi wasallam ladayhim do musibbe yusuf e yusuf ko be ndeba battanno a tawaka izajma usanga de be pelliti amrahum fi mabbe yani de be pewjata pewje peje mabbe pour halkude yusuf a tawaka dum kono ada wayno tawada dum ada halanu halno hun kaldirda dum o omno kambe yam kuruna e be pewja fami do a tawaka dum kono ada andi ko be pewjanno moni fof ko haali ko a haali dum moni fof ko aktuma wadi en o kadi a haali dum وما أكثر الناس ونان كبري هود أيام بمكة شو يا مناس تان كبري هن هود وأهل مكة ولو حرست حيث إنه عرير بي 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 على إيمانهم عرير بي إلي منا قال مكة فامي بمؤمنين بمنا قوم دينه بين جوالاني قوم دين دوت تامبين هن هو عليهم فامي كونانون بعد كونان لارو لا بد أو حال ده مكة كونان غلري لينو قوم ديتا كونان وما تسألهم عليه من أجر وما تسألهم نعم أنا مناكبه عليه القرآن أو كنجن تابدكم من عجل إنجبتي إن هو إلا ذكر للعالمين إن هو ونا القرآن إلا ذكر سوناك واجب للعالمين ونا دعنا أوفف القرآن هذاني اللي نولتن هذاني الدم نولتن كأدنا أوفف جيدو نون لله يدي يو أدنا أوفف جيدو إن كالتا عرب كنون إذا بامي كهيبي كوني القرآن إذا عندي هذا الله نون إيوات بإيوات بإيوات بلي كدي وانو جو مرادي وانا للعالمين هو انا كوريو من آية في السماوات والأرض يمرون عليها وهم عنها معرضون
وكعين هيبي من آية آيجي آية غندولا دالة على الوحدانية الله تندي نوجي انغوتام فاغو الله ايدي كيوي كالا كوني كو جيودا كالا كو جيودا ما اي اندو هن يا هن علامه كون تندينا گيدي دي دو دي وون جوغيدو ييو نوتودن اي كوفي كوتان ko huftidini aduna fof dum woni won jogido dole goddo baddo dum e dow men enen fof ala bawan do hen hay hunde bawana dum dum non dum tan tindini won gondo dow kanyum wadata tasyir kanyum nawata gede de no yidi fof de wiidi ittude dum fof kadi o suuta dum o itta goddo wawa fami waka ayyin heewi min ayatin e ayati kiyi fami ayatul kauniyati ayatul qur'aniyati di do fof e ayatul mu'jiza فوف دينا غارا في السماوات اسمان والارض اليدي يمرون عليها كم بهفر بب ابن بيرتو هن ابن جيا دوم جيال اي ايجي دي كونو هم نو كامب انا غا ايجي دي موريدون كو بي دور ني بي ميجوتا كو هن حيث كو متل تان سا ييوي ادا جيو دوم على ميجو هن ما يي هن الله وما يؤمن غوم ديناني اكثرهم كودي هيودي مابي بالله لا الله كامبي كودي هيودي مابي لا يقرون بانه الخالق الرزاق دنجير راكي الله وني تاغو كام وني ارجينو فامي بي تي كار هوندي فو كو وارنيندي مون كون ندو نو وارنيتا و هبتا كو الله تان ركتا كو الله ركتا غدو ركتا فامي سو ركي ما لامو كادي غاندا كو كام كو ويلا ركو ما دو دي ويدي هبتودي دوم كادي نيلاو مو هفتا دو تادو نو فو ريندي نو يدي ويدي هبتا تاكي كو كو هبتا تيتا سايدي مايدي hande o wi'a mo yetta fitanuma yimbe bo mbiya ala wawa hay goto wawa ɗum noon no woodi ɗi ganduɗa ko qahariya yani jomiraɗo waɗat hen koko foolat ma hen par force a waɗat ɗum par force a waɗat ɗum ko wayno gonɗinde Allah o e jabde Allah jomiraɗo ko woppuɗo tagore nde e ikhtiyar mabɓe kamɓe suɓoto faami ɓe sabu welama ɓe jaɓa omon saha fal yumin omon saha fal yakfur ɗum ko kanko wela ɗum so welano ko so yiɗino ɗum kamɓe fof maɓe gongɗin no yimɓeɓe fof mayirta ni o wiya yimɓeɓe fof gongɗine ɓe gongɗina kono ɗo o woppuɓe ko ikhtiyar mabɓe sungo mabɓe kamɓe cuɓoto koɓe bela fof ɓe ɗum noon no woodi gueɗe mayde ala bawɗo salade mayde mayde yona mbiyamin mi mayani ala toon ko qahharu o warat toon a fami illa wo homno kamɓe so wona mushrikuna koɓe rendidinɓe Allah e goɗɗum fami ɓe durno ayeji ɗi ɓe gonɗinani ɓe ndendina Allah e goɗɗum fami fami ko rewe hen تأتيهم غاشية من عذاب الله أو تأتيهم ساعة بغتة وهم لا يشعرون يوم رادس وهم وتعالوا أفأمنوا ملأ ابن قومين إبي كولي نعم إبي كولي أن تأتيهم دي على تاي مبب نعم غاشية أيو لبت كيبوجي إدو مبب نعم أفأمي أم راد دو أسمان تان كيبوجي إدو من عذاب الله لبت الله نعم أو تأتيهم ولا على مبب أيو الساعة هنو درنا نعم بغتة إجوري نعم يعني درنا على مبب تان بتينتا نعم هم لفو إبي كولي hay goto wawa holade hay goto anda mayde tan hay goto anda honde mayata ɗum noon leɗɗe ɗo lebte gummotoɗe dow asaman kippoji hay goto anda ɗum humno kamɓene ende ɗum arata mabɓe la yashuruna ɓe tinani waktu gargol ngol koko bettata tan ɗum kam en jii ɗum mayde koko bettata faami rewi hen قل وي ويان بان محمد فامي صلى الله عليه وسلم فامي كم بهفر بهذه ندوم دو سبيلي ولي لا ولا نعم دو دي ولي لا ولا نعم نلامي يمي راو هن ادعو من نود الى الله فود دين الله نعم على بصيره حجاج بين انا نمين
ومن اتبعني ابن رب مي كلا غوم دين دومي كدي سونو نودا نو نودرت مني نودرت بيد تاهن استتاهن سبحان الله سنان ودني الله كوبي ديندي دين تمو وما انا من نون مي وناني من المشركين كوبي ريندي دينو بي الله فاما مي جيتاكي مون سبو مي عندي الله كو غوتو الله مو ناندي الله مو وندي الله بالو وما ارسلنا من قبلك الا رجالا يوحى اليهم من اهل القرى فاهمي نعم كم بهفر به بيبي سوتوي كان لا دو الله سون نلا يونل ملائكه الله بعث الله ملكا بذلك فاهمي نعم نون كو يوم رادو جابيو كو بي ماكو كم بفو بي غاندي وما ارسلنا من نلاني من قبلك كو عديما الا رجالا سوونا وربه هونومون فاهمي هونوما نوهي من بهيو إليهم مبب فامي لا ملائكة ولا ملائكة من أهل القرى من بهيو ومن أهل القرى يمبغوري فامي كمن بهيو توكو كو يمبب غاندودا يكو وان بغوري يعني أهل الأمصار يمبغون وان بإنهم أعلم وأحمد أعلم يعني كو وادي نلادو نلادو أرتل كو يغوري مودي أموتا كو يغوري توكوسي فامي صابو intellectual 41 de fami so tawi ari e gure tokose fami won gede kewde o andata dum dum wadi sharia e hore mum wi so tawi neddo almami badiyante ummi mo gure do ari do e Dakar na anya o wala almami ko wadi o anda situation yimbe Dakar fami na anya o wala almami fami kono on way wonde almami e yimbe mabbe hono aynaabe hono makko on way wonde ton ayna almaami kono so ari do e Dakar taw ko wuro to do ummi na anya o wala almaami faami na monis jomiraado sana nela ko e gure mawde jomu ummoto makko ko wuro mango wana wuro baadiye afalam yasiru ko hadi yimbe makka be be jaha fil ardi e leydi fa yanzuru be dar kayfa kana honno woniri aqibatu wattande alladheena nabeen min qablihim ko adibe yani so be birti masam mabbe jiton yimbe lut be jiton no halkabe leddi bennudi dino be kalkara be je galleji mabbe fami e fof na ne yewi hay ko munde ala hen dum tan yoni be waju fami ولدار الآخرة خير للذين اتقوا أفلا تعقلون ولدار الآخرة قال الآخرة فهمي خير بري موجودة للذين ونندبين اتقوا كل هول بألّا هول بألّا رينتي بسيركو قال الآخرة بري موجودة أدنكم باونا دانجن وغفف نيالو ما عرد غفا دمجها الآخرة كالكو ننجاتون منتا بوشتاري جوني ما ko nyiba tan ha abara wana ustogol ko beedo to tan wana ala ustogol afala taqil wana ko haji be hakila kambe yimbe makka be be gongina o do nelado be danya teddugal ko rewen hatta idha stayasa rusul wa dhannu annahum qad kudibu ja'ahum nasruna fa nunji man nasha'u wa la yuraddu ba'suna 'ala al-qawmi al-mujrimin وصفتنا نلاد صلى الله عليه وسلم وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا من نلانك عديمة سونا ورب ورب بين نون سمين نليب شدل دي هوا إمام بلبت جدفو بمبادة حانج جتان بيامين الله كم نو يبير سلوم دو نيدي دو بران دي جبالو جي مو يبالو سكاحي مو آوان نوماني فتراها نصرهم حتى إذا استيعصوا haade be piptoto be tinata e taiza stayasa ha fipto ar rusul nelabe yani be pikka no matti arde jomilado fodani wi ma lepto fir'auna joni ne musa nyaagi yobbe kalke jomilado wi tan ci bata auto ko mami jabi mo duwa mo kono joni mo dubi chafande nay neddo ne heñi kono jubi chafande nay e jomilado subhanahu way kono sagonde ni fami kono e neddo no juuti dum wadi iza stayasa ha fipto ar rusul nelabe wa zannu bi janana annahum no gambe gat kuzibu be pennama yani be pennama e be gandi be do gontaji jabde rabbi la tazar ala radi min al kafirin dayyara innaka in tazarhu yudilli be no hala dum taw fiptima be do gonta jabde alla ya halkube fami fami so be jeyi habe fiptima be cikki be do ne ci holima janana ja'ahum alayhi mabbe nasruna hono
ballal amen faami ballal umrade Allah ara kurawi en fanunji min danda faami walla fanunji fanunji min danda man nashaa on mo min kaaji kala kala mo min jidi hisnude no en hisnayen ko heddi ko fof min lefta faami wala yuraddu tutta ba'suna lefte amen anil qawmin mujrimin ga yimbe rendi dinbe Allah bakko dinbe ala ko wayo ruttude no kurawi لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. نمنون كن لا رسول الله عليه السلام حال دتنو. نعم. عند دمو. واتو هنيو. كسؤال فيلتي كو فيلتي كو. نعم. كو عرتن. أن باب هنما. دنيا نديدو كاوجي تشتودي. نعم. كنونون. عند بيجي هابي تشكي دم وناتا. نعم. دين جو ميرادو ودي كو عرتن. نعم. لقد كان. لا تني لا تيما. نعم. في قصصهم. قصاجي أن باب. حتينتي قصة يوسف. ibratun teskuya li ulil albab jomirabe hakille yewen yusuf do ummi hado yettido fami dum holliri tan ko kattande Allah tan wawi hen juude Allah tan wona neddo fewjanta hore mum wona campagne wona hala ko Allah felliti dum gasi andi hol gonobe be hol heddotobe be hol yahobe be fofu andi dum wurobe be fofu andi dum mayobe be fofu andi dum non fami dum woni iste yusuf yoni teskuya na yoni teskuya na so tawi adagi bandira ma endama na lorluma mi joto yusuf yewa yusuf endam makko badimo ko fof kono la tasriba alaykum yow no o yafi mama bi non annene won ka jafotodo kala ko badeda ruttu dum e ton fami yusuf wurtama e rewbe ngurtama e makko fof Allah walli mo dandi mo hen fami ido fof ko teskuyaaji serdama e kureji makko o muñi dum non fof ciagal muñal fof hayna woni ma kana hadithan yuftara walakin tasdiqa alladhi bayna yadayhi wa tafsila kulli shay'in wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun ma kana wanani odo qur'ana hadithan ko yewtere yuftara mona fepinde ona hunde ne ngaduda ko fepinda fewja tan adda fami walakin القرآن وني تصديق كو غوندينده الذين دين هوند بين يديه قاديم ودفتده يعني دفتة غديده مودي واريكو تينتيندي غوندينده التوراة والانجيل والزبور واريكو تينتيندي iradani hollude gistaaji di fof ko gotum ko woni to tawrat e ko woni to qur'an fof ko gotum faami wa tafsila e serndude feññinde kulli shay'in kala hunde ani odo qissa o feññini detaayuji kewde o yaltini dum hudan ko peewal yaltinde neddo e majjere wa rahmatan ko yurmeende sa halnama dum ganda wana an tan dum hebi heewbe annabaabe hebi be li qawmin wonande yimbe yuminuna be ngongdi ani hudan ko peewal beydoma tiddure beydoma peewal e yurmeende wonande li qawmin wonande yuminuna be ngongdi suratul ra'd ay si mo da yusuf gasido ayeji mom en kali no temdere sappo go adu kafi na fami en ngari e suratul ra'd ra'd woni digogol fami digogol fami ko hunde hulbinide na fami non jantede mo hen dum wadi wi'e suratul ra'd fami ayeji mom hewani wiyama ko chafande nay e jeego fami won wiibe ko chafande nay e joy won wiibe ko chafande nay e nay won wiibe ko chafande nay e tati fami non juutaade fami ko rewe hen bismillahir rahmanir rahim alif lam mim ra بسم الله الرحمن الرحيم نعم ياما كو آية كيري دو إفاتي وان ويبي على كلف فتلو دي هلو دي آية وي غسي سيموار ني غسي سيموار وان دي أناتي هن الله أدهن بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم را نعم كارفاجة ناي نعم ألف لام ميم را خونو نوت بين كو بين نيكو كو يوسف كو خونو نوت تن كو الله تن اندي كو موي هن ياما di gaddi di do karfeje pour be wa haldata be yobe ketto ketto de ko jogol mi halde so tay hala ma ka famani jidda ko andude ko rewi hen wo ko dum jogori wonde dum non tilka no di do ayeji ayatul kitabi ko ayeji ko deftere qur'an fami ko qur'an o ayatul kitabi ko aya qur'an so wiyama al kitab tan
القران والذي انزل اليك والذين ننهون انزل جبنا اليك دمانا من ربك ولا جبريل امي كو جومي امي الحق غوغا سكي على هل ولكن اكثر الناس كبر هب ايم مكه لا يؤمنون بنغوم ديناني دوم دوكو حال الله الله الذي رفع السماوات بغير عمل ترونها الله الله نعم الذي ونئون نعم رفع بمتلو السماوات أسمان وجه بغير عمل كعال داء دوست ترونها ونجيه إذن بغير عمل ترونها مفسرين ونبيبه بغير عمل كعال داء دوست ترونها ونجيه إذن نوالي دوست كنو جيته من واوا يدن ولا على دوست تفهمي ko Allah tan waydu na faami kala mahdo ingenieur mahdo la putto potoji wada piyeji wada jagga dal o so wala dum tan yanat kono Allah kanyum dal mako gondudo o poto ala hen hay hunde ala hen non ko kanko tan waawi dum nan e dow men faami sumastawa defti o foti no haniri foti dene alal arshi do arshi istiwa an yaliqu bihi faami wiyetake non ko jodi do hono no jodori mi ni imagina dum ala alla nandani hay hunde laysa ka mislihi shay ala ko nandi dum tan biyata ko o foti e arshi makko no haniri foti de helni afami wa sakhara o elti ash-shamsa nangi wal qamara lewru ido fu o elti di holno woni elti di di foti fudde de be di fudat di jaltat di foti mudde ni di mutat dum non di bawa salade la nangi nge e lewru ndu be bawa wadde greve be bi hande ko min batbe greve dum min jaltata dum ala ko be elta be suba ko fof kon wado be dum mama mo poddon yaade o ko dum jahaton so yonti ndaro don alaami tampi alaami darima ko neddo o jogi choix wadde greve kono la lewru kam e nangi ala droit wadde greve so greve tan aduna bonat faami dum non ko di elta di dum wadi jomira ko sakhara o elti as-samsa nangi wal qamara e lewru neddo non warani musakhkhar entaka non ko maqhur ko fola faami kullun kala gote magi yajrina doga faami e lawol du foti rewde li ajalin e lajal musamma ha lajal ginnangal so lajal ginnangal o yonti woni ñane yowmal qiyamati di pudata di jaltata faami yu dabbiru yomirado o omo fewja al amra gede de e dow laamu makko no welda he fof yu fasilu omo feññina al ayati ayati dina tindina rattande makko o rew hen la'allakum bi liqa'i rabbikum onon yimbe makka la'allakum balaju onon yimbe makka bi liqa'i rabbikum e hawrude joomi won nyane yowmal qiyam nyane yowmal qiyam yimbe fof kawrat yalla yimbe fof kawrat ko e nokku goto ala nokku goddo do neddo waawi rewde ala do neddo waawi suudade yimbe fof ma nyi ma kawro e dingra na tokin wona odon janana faami dum do mi addi dido kawisaaji ha janane don daranga ko ko arata faami walladhi kan woni on madda foottudo al arda leydi yani biyama leydi di ko dingiral gotal wonno ko makka tan wonno non forta forta ha wonti aduna o fof o jaalo o wadi o tagi fiha e leydi di rawasiya kaaje tabitinoji jaggoji on haaran e chaali non ko leydi di adi tagede kaaje de fuddi fawde hen chaali di ara hen wan harane chaali wa min kulli samarati min gaddi kala besnoje jaala min wadi fiha imunu zawjaini gede didi isnaini ko leydi faami gede didi taw ko leydi yani danejo wala balejo wala pom joni no jogi verte no jogi rouge faami un poire kanyum de ko façon laaji faami isnaini do ko anwaa leddi wona didi tan ko leddi faami leddi kewdi faami tamaroji joni sa jeewi faso ngaji tamaroji goddi ni heewi faami non isnaini ko leddi huna bayanu li aqalli maratibil adad tan tan o haali dum
isnaini woni didi tan buri hewde e limore faami gotel so benni tan ko didi woni didi don tuggi non den tan tuggi didi ha e wujunere dum non dum wadi isnai ko leddi leddi kewni yo aussi o monanna mo hippa alleli jamma faami annahara nyalawma jamma hippa nyalawma nyalawma joni jamma so jamma ari tan faami kanyum hippa tan nyalawma o nibbida faami wana nyalawma na yahanu ko goddo ala ko jamma o tan ala hippa tan na yoy natal wo feñde tan so feñi so feñani do non nan nangi ngem mutata ko feñal tan wana yimbe aduna fof won nokkuji ni ganduda joni ko nyalawma mabbe nyalawma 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 non tan non yaara faami aduna o fof hippa nibbite ta يغشي الليل النهار إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون يغشي الليل النهار أمنا أن جمع ومحب جمع إدوني لهم إن في ذلك نواني إدوم دو لآيات وكاوي ساجي فامي ندينا تندينا غوطم فاقو الله لقوم ونديهم يتفكرون بين ميتشو yani wiyama do ko wada wiyama yimbe go min yeta fakkaron dum ko scientifique en baawi famde dum tigiri giri giri faami non da ngeno ya hirta lewruno ya hirta faami min li qawmi yeta fakkaron fi sun illahi e miijo e golle alla ko re ko fil ardi qita'un mutajawiratun wa jannatun min a'madin wa zar'un wa nakhilun sinwan wa ghayru sinwan tusqa bi ma'in wahidun faddalu ba'daha 'ala ba'din fil ukul dum ni o wi jomiraado yidi hollude kaawis makko leydi ndi ko leydi ngotiri na kono nyamo kono fuda hen eyo ko haadi na fuda hen ko metti na fuda hen ko weli na fuda hen tawa kanyi fof takkondire en ko goto na fil ardi na woni e leydi qita'un tajitande faami dingiral mutajawiratun koddudi takkondirde kanyi fof takkondiri o do do sa wadi dum fuda do sa wadi fudata ko Allah ci faami nandudi takkondirdi koddudi faami tawa non o do ko yaltinta heewani o do ko yaltinta ne heewi no faami dum do fof mutalasiqatun fa minha tayyibun wa sabahu wa qalilur ray wa kasruhu wa huwa min dalaili qudratihi ta'ala dum do fof leydi ngotiri takkondirdi gede cierdi jalta hen do ko lam lam ngal fudata to na fuda dum do fof ko kaabisaaji Allah faami wa jannatun izar dingeji min ana bin inabuji ni resin wa zar'u e gauri kanyum ne yalta hen faami wa nakhilun e tamaroje tamaroje de ko sinwanun ko fasonaji kewdi sinwan do wona puneji ala ko fasonaji kewdi faami tamaroje ne jogi fasonaji kewdi leji kewdi wa ghayru sinwanin faami nganduda kanji sin o sinwanin nandudi nakhilin sinwanin tamaru nakhilun tamaroje sinwanun nandudi tamaroje nganduda kanji nandi gotum ko gotum faami wa ghayru sinwanin di ngalluda kadi nandani ko tamaroje goddi butti ko walla ron e ko nande mo dum tawa non yusqa na yarne bima'in wahidin tawa ko ndiyam gotam yarnata di ledde de didi tawa di jida ko di jaltinta faami dum do fokko kawisaaji Allah faami on faddilu e min burna ba'da ha yogay mudum ala ba'din e yoga fil ukli e nyamde yani ndiyam roso jam ko gotum kono o do orange pura welde o o orange taw ko ndiyam gotam rosilu faami dum ko Allah tan faami wari o yin wono faddilu e min burna ba'da ha yoga mun ala ba'din e yoga fil ukli e nyamde faami famin hulwin wa hamidin no wodi hen ko weli no wodi hen kadi ko haaji faami ko lammi faami no fof no woni hen faami non ko kaawi saaji Allah inna fi dhalika no woni e dum don la ayatin e kaawi saaji li qawmin wanande yimbe yaqiluna bena kagbilina ani jogi be hakille na faama dum do kam kono neddo o jangat tan ko naturel faami ledde didi fuda e nokku goto o do sa rosi ha tampi jibinta o yana jibina o do so jibini ko jibinta ko welani o do so jibini ko jibinta ko ne weli taw koy galle goto be ngoni e zarde ngo goto dum do ko kawi saaji ko rewen wa in ta'ajab fa'ajabu qawluhum
وين تعجب ستبي عن محمد صلى الله عليه وسلم على هاوي كوب بين ما كو نعم فهمي على هاوي نو دليل اجدي وي جني نو گدد يالتيني يمبي فوم نجيدوم ستبي على هاوي كوب بين ما كو بوري وون كو بوري هاونادي فاجبون كو بوري هاونادي حقيقه اولهم كونغودي مبه فهمي كامبي يدوبه دارغه به يدوبه دارغه به كونغودي مبه aida kunna turaba ayyo holko be mi mi so min goni leedi min mayi min gono yi leedi min giyede fof rappi aina la fi khalqin jadid bela minen mamin ummitine e ummitino gol keso ayyo fami bela allana hattani so min jeyi hamin gonti jiye chariidi cierdi homo waawi renditinde min o addamin dum boni rewade sabu ne watagata be bakkere tawa hay hunde wodani yalti e bakkere ne wonti neddo faami walla tobbere mani yalti wonti neddo dum kam do amu jogi base fondement do woni biyede renditinde don te watte hen dum non na jogi base kono tagado e ne hay hunde wodani tageda hen dum buri sattude addude on woni wadi jomirado wi oto hawe dum don hawe kongol mabbe ayira kunna turaba ko be mbi to min goni leedi ayinna la fi khalqin jadid bala minen ko min ummitintebe e tagore wonni no jomirado yiri ni ko min ummitintebe moni fof hay basamatuji mudum empreintuji mudum ko koy majjata fof ko artata ko de ulaiika alladhina kafaru bi rabbihim wa ulaiika al-aghlalu fi a'naqihim wa ulaiika ashabun nar hum fiha khalidun أولئك الذين كفروا نعم بيدوي بني وني بين يدوب نعم أولئك الذين عين بين دون كفروا يدوب ربهم يجوم به نعم وأولئك بيدو الأغلال يعني يجعلون وده الأغلال للنغل في آناقهم إدارة مبين يعني يوم القيامة بنغربكو بشينا بدار للنغل إدارة مبين ulaika no bedo ashabun nar kambe goni yowmi ji imbe jeygol dum no kambe fi ha e jeygol gol khaliduna ko be sasobe hen yani be ko be sasobe be jaltata ko no jeygol no aljanna aljanna sanati yaltadani jeygol ne sanati ko non fami so wala tefantebe be jalta fami ko rewen wa yasta'jilunaka bil hasanati qabla as-sayyi'ati wa qad khalat min qablihim al-mathalat allah no jogi mojjere ha heewi ko dum buri buri jogade ha won meedo be jeygol seeda après be tefane be jalta hein woni safatu saniya woni dimmo faami ben kam il faut be meeda seeda be ngarti non be ganda ko be kebi ko ko neema mawdo mi battintodo nadde aljanna o battintodo nadde aljanna o ko jeygol itta adda tefana de waari jomirado yi aha min nanuma aljanna wi jomam o deji jomirado wi mo bela ada yidi dande galle poddo no aduna o laabi jeedidi wi jom woto jalam feñi ton heewi fat feewi dak in kay so mi lelande tan moji non aljanna heewata jeygol ne heewata halim talati wa taqulu hal min mazid na kambe bedo mojjere allah no yi hewde ni e be jalkita nelado sallallahu alaihi wasallam o do ay jippi e jalkittunobe nelado sallallahu alaihi wasallam wa yasta'jilunaka e be jaccinama bil azab bis sayyi'ati bonande yani be biye holde ko holde bonande ni aran non holde ko podanda min ko biya zilzal ma jippo amen ma minna jeygol ma min banni ko ma holde arta na qabl al hasanati ko adi yurmede e ponno ko nyaagaade yo alla yurmobe be be tuba be nata al janna faami dum non be gardine wororde nyaagaade wororde na be nyaago wororde ko adi de be nyaago to moddere be ponno nyaagaade yurmede alla na yaaji kat neddo hono heji hen kono e be nyaawno lepte de bi sayyi'ati yon al azab lepte qabla al hasan ko adi yurmede ayir rahman na ko le wi hen wa qad khalat min qablihim al mahulat wa qad khalat binni min qablihim ko adi mabbe na al musulat lepte na fami na amsaluhum yani bi ji
liggi keddiidi leeftaadi ɗi eɓe mbirto nokkuuji mabɓe almasolat ko muuso ngol janoowo e maɓɓe a faami ay uqubat amsaluhum min almukadibin a faami walla wiye yeeru maɓɓe ko leeɓta a faami afala yatatabbaruna ko adiɓe teskaani wa inna rabbaka ayna joome la duu magfiratin ko joom hafrorgol linnasi wonandi yimɓe ala zulmihim ala oɓe mana ma zulmihim e tooñalge ma yaani ko ɓe tooñi ko allah ko jaafotooɗo allah ko guddiɗo damal tubbuya wonande jeyaaɓe allah ɓe fof a faami bawɗo wonde fof hay sirkuɗo omo udditinimo damal pour yo tuub kono noon woto fadne haa heddo leɓte mayde nan ara tan haa mbatta yiide ɗum ɗum woni malam yo garhir ɗon ɗo wonani omo foodondira e fittaal on fatara so tuubi allah jaɓanta a faami wa inna rabbaka noon ayna joome la shadidul iqab ko cattuɗo leɓte wonande gofɗomo somo leɓta gofɗomo ko leɓte cattuɗi haa on sikka oɗo de ala yuro mede ko leɓte tan jogui ko rewi hen wa yaquluna wiya alladina no ɓeen kafaru yedduɓe lawla ko haɗi undila jippina alayhi e makko kanko muhammad sallallahu alayhi wa sallam ayatun maande min rabbihi ummorade jom hono no umoussa rokkira ngelo junngo ngo ni a faami e sawru ndu a faami sammoud rokka ngeloba ba a faami salih ngeloba makko ba e ko nande ɗin ɗon ko haɗi kankone o rokke kawis mujisa nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam mujisa makko kawis makko ko qur'ana o heddiɓe foof kawisaji mabɓe so fatara on ɓenni tan ɓenni gasi sawru moussa segde maayo ngo ɗiɗo foof gasi gasi kono qur'ana ñande foof aɗa jangga ɗum aɗa yiya hen kawisaji pesi a faami omo haala miracle uji gueɗe gawde ganduɗa hay goto sikkano ɗum no wooda o haalanma ɗum a faami innama anta addude maande wadde maande e nder junngo neɗɗo walla tottude ɗum ko allah jeeyi allah toujours no hollira sembe makko hay e annabaɓe ɓe on hollira pouvoir makko ko absolu o rokkani ɗum hay innama anta ayno an nelaɗo mundirun ka jertinaɗo ko a jamiraɗo ya hulɓin tan kono dartude ya dañ kawisaji ɗum ko min jogi ɗum mi tottani ɗum hay goto wali kulli qawmi no wodani kala neɗɗo haadin pewno faami nabi yun yaduhum ila rabbihim leñol foof garɗo no woodi annabi garɗo e maɓɓe no fewna ɓe faami addana ɓe kawisaji kawisaji ɗi noon jomiraɗo addirta ɗum ko hawrude e leñol ngol ɗon holno wayi leñol arabeɓe wonno waso maɓɓe ko wawde haalde ko ɗum woni ɗon haala pewka haala moƴƴa eɓe jogino suukol ukkas marché mo ganduɗa ko ukkas wiyete ɓe kawranno toon hitande foof ɓe gona e wasodirde ɓurɗo wawde haala a faami ɗum noon qur'ana o ari tengiti ɗum dow addi ko ganduɗa ɓe mbawa ɗum haali ko ganduɗa ɓe pamani ɗum a faami moussa ko hawruno ko wileɓe ɗum noon ɗum waɗi o addanamo gueɗe bileji issa hawruno ko médecine ko médecine foori foori ko foof wurtinde neɗɗo kam ala hen kanko mum allah wurti ɗum allahuno allah yaalamo mo andi ma tahmilu kala kono rondo kullu unsa kala debbo kala debbo ko woni e nder reedu muɗum so tawi ko gorko so tawi ko debbo faami so tawi ko goto so tawi ko funeɓe foof allah no andi ɗum ɗon afaami afaami so mbini noon mbiya tubakoɓeɓe kamɓene eɓe gandi épographie ji mabɓe ɓe mbawi yaltinde ɗum ɗon ɗum noon wona nde toɓɓa nde tan ɓe mbawa andude ɗum il faut yaaha ha yettoyo wona limite ɓe mbawa wadde épographie ɓe ganda ɗum kono woma taghidu ko faami ɗum ɗo ko allah tan hertiri ɗum woma taghidu al arham ko ɓeɓata e rangaji ɗi yani ɓiɗɗo mo ganduɗa timmoyta yettoytako so koko jogori bosde allah na andi ɗum faami faami walla ɓiɗɗo mo ganduɗa yaltata ko prématuré so jibinama yaltat tawa timmani lebbi jeegom lebbi joyyi ko faami yalta waɗe e vert uji ha wuura ɗum allah na andi oɗon timminowo ɗum faami ma taghidu yani ma tanqusul arham yani tanqusu no wawi wonde ko bosata ko no wawi wonde jal ko yaltata tawa timmani faami
وما تزداد ولا كبرت تا لبجيانيدي بدون سهاج نار برت لبجياني ولا وما تزداد كورتك تو بواسطة الله نعندنا فهمي وكل شيء كلا هون عند هود مكو بمقدارين كوي فرد كلا هون جوميرادو كو دوتي دوم سلاجان موم يوني تان دين يالتا فهمي دين وناتا فهمي أولي لبي صفر قد يكون برتنوب فهم تغيير الأرحام الحيض هو غذاء الولد في الرحم فإذا خرج الدم نقص الغذاء فينقص الولد وإذا لم تهد يزداد الولد وينمو فالنقص نقصان خلقه خلقة الولد بخروج الدم والزيادة تمام خلقه باستمتلاك الدم سجي جمنا هدي إريد نو وانا هن وبيدو ستاوي إجام دم يابي قصد قواسة بيداد وقيل حاطت المرأة في وقت حملها ستاوي في لما وقت وني ريدو دي ينقص الغذاء نعم دي تجيل نجل أسطر وتزداد مدة الحمل الفو دي وفي لما إدار ريدو دي سوفرنا ودي لبي جيني ما أقولتين كم حيث كن يلاوما فهمي وتزداد مدة الحمل لا تستكمل تسعة أسوري فامي ظاهرة فإذا رأت خمسة أيام دمًا سوي بلد جوي يجم إن الريد مكو ودعت لتسعة أسهر موي بد موجب بد أو إلى بجاني وخمسة أيام بلد كلكو فيلا يرفعهن بلد يفوتهن فامي كلكو فيلا كلكو فيلي إن الريد بلد يفوت وفيلي ما بلد سبب بلد سبب كدي ما فو الريد ندو سبب فيلا يرندو فامي كده عالم الغيب والشهادة الكبير وعن قندو يريد دو بجوي إمام مالك دو بجوي إن الريد يومو وكل شيء كالهون عنده دو جومراد بمقدار كفرد فتك واللجال ما كفردتا كفرد عرشق ما كفردتا كفرد فادي تان كو فاد ندو فدي لا يتجاوزو سو نيالومو اري هاي غوتو واو بندودي فامي كانكو جوميرادو عالم الغيب كانكو اندي كو ويرني والشهاده كو فيني كو ييا يمبي فوم جيدوم الله نا انديوم الكبير كانكو وني مودو المتعالي تودو ادو تاغوري دي فوف سواء نفوتي منكم مودون فامي غاندال ماكو نفوتي امون man asarra on chuddo al qawl kongol miijido e der berde mum tan halani alla na andi ko miiji o man jahara bihi e on penyinde dum faami na faami na ko gandal alla wo wono kango musta wa man huwa na on mustakhiffun o musudi faami an khalqihi o musudi tagore de fo bo yani dum eli e jamma o wada bonande makko e jamma hay goto yani dum alla na andi وصارب ولا مغادرة ولا تقول مدم كبين في فين وصودا كهون وصارب إجهاو فهم بالنهار إن يلوم إجهاو إن يلوم نوادم له نوادني مو نوادني نتلو كلا نتلو نوادني مو أكبات الملائكة تبينوج نتلو فوف نوادي ملائكة جندو الإمام دين غني تبتي بالهالما فهمي ملائكة بيامك ملائكة جيو كوبي نجويو وهم خمس بالليل وخمس بالنهار وانا صبو كوبي نجويو جاما انجويو نيالوما سو بيدو جاما تاكوسان تاكوسان افاجري دين مي دون بي تيرتو نعم فامي يعني جيبوتو بي بور لوم تادي بي وادو بي سنتينيل جاما او بين غارات كو 5 هور فامي يا ها فاجري فاجري كادي نابو بي بين دي غارات بي كاوري زكام بي ديفو بي مبالا رابور ما بي بين بي كونتينا فامي بيدو نون moni fof ko noyno bi isnani yaktubani alhasanati wassayyiat dido nan do o winnat ko mojjere o winda bonande goto o do nyaamo o do nano fami wahidun muwakkilun bi nasiyatihi abd goto non wakkilatan ko yut jangol maccudo o do wadum ko yini nawdu fami fa idha tawada alillahi so yankinani ma yalla fami o bamtamo rafa'ahu wa in takabbara wada'ahu so tawi on ko mawni kinido fukkal واخر موكل بعينيه قد او ودا تان كو يولين جيتما هادي كو وجينا دهن جام ساليليما هادي غد متلينا دهن اي غنوندي مودو ني غدو موني كو بيندن
goddo o non muwakkalun bi famihi goddo o ko hunuko makko renata pour hade hay hunde nadde hen sabu neddo daniido ko mayi indi bayi nadde hen fami beddo malaikaaji woni wondube e yimbe dum non hollude neddo o Allah no teddini neddo yetti ko wayno malaika no fotiri fof golle mabbe woni tan ko toppitaade hodo yimbe sappo malaikaaji sappo hala mabbe golle mabbe fof ko jeewde jiyaado Allah fof no jiyaabe Allah be fotiri fof heewde ni neddo fof jaaja sappo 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 non no wadi ne laabi sallallahu alaihi wasallam wi leydi di faadi so tawi no odon jiya yani haydo jabbaton do on jiya on faadi ni ko fu bitti malaikaaji sappo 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 e ko hein e jinne Allah chaabe ne fuk mem malaikaaji warta to wadde no way wadde mi Allah mi Allah no way wadde gadi ko kambe toppiti kambe tan be tagira tan ko yobe toppito ma dum non ko ben tan ma taw artata faami min bayni yadayhi taw beedo ngoni ko yeso makko malaikaaji ni do ngoni ko yeso o min khalfihi e beedo ko caggal ma yahfazuna e be denamo min amrillahi e gede Allah e walla min amrillahi yamirore Allah min aljinni be denamo e jinneji be denamo e shaydaneji e ko nande mudo faami dum non neddo o fof no jogi ko renata do bi amrillahi yamirore Allah dum do fof ko neemaaji mawdi di Allah wadan nan inna Allah no Allah la yughayyiru waylata ma bi qawmin uborata neema mo wadi e yimbe hatta yughayyiru habe bayla ma bi anfusihim ko ne pitali yani habe kebbina leydi di gopol so be kebbini leydi di gopol non Allah do fa ko rokkano ko rokkuno be ko adana be COVID-19 en adana be dum do dido fof ko gopi addata dum a fami bonandeji bangondi aduna o fof geeruji di fof ko hebbinde go heewi e leydi ndi jomirado kanyum ne suuta jungo mudum woppida en e koye men en gonen e warondirde e nder koye men rafiji arana en bino malaikaaji na leena non so rafina ara o wiyat malaikaaji ni gitte juude mon woto meme goppe ko min neli yo ar be Allah reeni be kisa hen Allah reenani be jaha hen ko non ta faami hatta yughayyiru ma bi anfusihim habe bayla ko be gonno e mudum be baylirta dum ko gopol gopol tan bonnata neema neema o reenata dum ko yettude Allah yettude neema o jiya badando ma neema o ko bonnata dum wasde yide badando ma neema o jiya horema biya ko min wadi dum ko gollam Allah wi ma ko mbelaami fof mi waɗat hay goto suusa haalde nden kada waɗaaɗo hula koddiiɗo ma joni hay kulde koddiiɗo ma a hulata ko mbelɗa fof waɗa ɗum noon so a waɗi noon jomiraɗo kañum ne wi fa kafarat bi an ummi fa azaqa allahu libas al juui wal khawfi bima kanu yasnaun on aya dow aya o ɗum noon woni joomiraaɗo wo ida arada allahu bi qawmin suuan so joomiraaɗo muuyi leeɓtude leñol fala maradda lahu ala duttonowo ɗum ɗum enen fof en nganndi ɗum so allah muuyi hunde ala ɓe mbawanno ɗum hunde covid o tan anndini en ala armé ala président ala hay goto bawɗo heen hay hunde so allah muuyi hunde leeɓtude leɗɗo fala maradda lahu ala bawɗo ruttude ɗum wona malaikaaji renannoɓe ɓen mbiyete ko goppe ko min yamiri faami ko maɗa hum alanaaɓe a faami
بنقال الله مو يبلبتو ده من دونه غاغا الله من والين كتو فاهمين من وكذا كتو وانا حدا نبدوم لوم وارداني ملاك هذي ميشيوما بكورين دنتو كنا سجوا ميراد مو ي كم بالاكو بيمبايهن بنقال بنقول جيتا جودة ما ب دهنا نور يثرن ده وحى يثرن ده ميكروب أوناته هن دهنا نور هنوكو وقف هناك ميكروب ناتين، ستبين أن كيغو كتان نورمال، أفهمي؟ وقف ميكروب أوسواري، ودنشات نمهاد ودلي واسا يتاد، أفهمي؟ والذي كان قوني هون، يريكم وني من هلمون، البرق مجل، خوفا من اللي كله، يعني ساوني إلادي، مجل وادي، أفهمي؟ هذا هو الحد منانو ياندي إدوما نعم موني خوفا للمسافرين من السوائق كارتال منانو يانهم وطمعا امينادي غوندو اندر سودوم اندر حبيرم فيوني غيسام ما فيوي مجيني دوم اون كو دامان كو دامينادي تو ورو جوغري ارد فامي اون كو دامينادي وناندي غوندو اني سيكوريتي اون كام دامين تو كو تبونا ار ويونسيو اومو تاغا كان كو جوميراد سبحانه وتعالى الصحابه دوله فامي الثقال تندني تو ديام ويسبه نسبهنا الرعد يا رعد كملائكه مغندودا كانيو وكيلا دوله ده فاهمي يسبه نسبهنا الرعد هو رعد فاهمي هو ملك موكل بالسحاب يسوقه متلبسا فاهمي ومن يبدي بحمده يتدمو سو كان كو سو غو ودوم وان كو يتدي الله سبحان الله وبحمده فاهمي نعم كوري والملائكه من خيفته ويرسل الصواعق فيصيب بها من يشاء ملائكاجي دي كدي سو دوله ودي فامي راد مجال ودي ملائكاجي دي كملي سبحنا يسبح الملائكه ملائكاجي سبحنا من خيفته هولت الله كمبن بي سبحنا سب هولت الله فاهمي نعم ويرسل عنا السوائق هنا منام فاهمي هوني كارتالي جدي فاهمي فيصيب هبا بها يمد من يشاء حاجه فاهمي هوني كو يراتكو كاجي ان وندود اي جينغول ناتا ان حلقا فاهمي بيام اودو اي جيبي كو غوركو غوتو فاهمي كو عربيانك لا دو نيلي نوتون يمبه صلى الله عليه وسلم يبجا بكال نمو كو نلادو نعم لنودمو يو ريو الله فاهمي هل كو جابيبي وي هل هو بلا الله او كو من ذهب كو كان او من فضه او من حديد او من نحاس ولا كو كيري ولا كو جامدي باليجي دي ارنو بي حال بلي مكو بي دو موني ما بيدي الله كو كان ولا كيري ولا دوما نلادو يمو دوتو دي مكو دي ندوتي كاني او حالي كو غوري بوند دو بين دو تي كاني لابي تاتي او حالي كو غوري بوند دو فاهمي نيبي غاري اتا تبول ني وحالي كو غوري بوند دو نلادو جيبي جوميرادو جيبي ني مارانغو دو هوره مكو دو بي جودي ابي جودي دي مكو manangu yani e do makko o sumi halabi fami kambe wajibe tawanobe e be kisi be dogi be ngari e nelaado sallallahu alaihi wasallam be jidi habru demo nelaade yo fa qala lahum ihtaraqa sahibukum neddo mon o sumi de bi ma hakay iman ay min ayna alimta horno kebe daado o wi ko wahyu arani kam joni fa yusibu mabbiha man yasa fami ha jomirado nuli kam nuli joni joni fa yusibu man yasha wa yabo moyini fami kambe fof joddino ben be kisi mo sohli o tan fami ko on tan o fi sul wono na kore be wahum yujadiluna fillahi wa huwa shadidul mihal na kam ko on biyo ko kange wala ko kiri fami na وهم نكب هفرب به يجادلون ابن بينو ديرا ان الله صلى الله عليه وسلم في الله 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 او ملكو كان ولا كو كيري ولا كو خالص ولا كو جمع بالاجي فهمي وهو نو جوميرادو سديد كو تشتدو المحالي جغول ولا سمبه جوميرادو نو ستي سمبه مودوم سو وادي تان دون كام ادن غاندي هن هون دي وون كو جيدن هن دهو نو وادني دعوه الحق نو دانو غوغا كام
faami jomiraado ne jogii noddaadu no noddataamo ko goonga tan holko woni noddaango goonga la ilaha illallah deweteeɗo poɗɗo rewede alaa so wonaa allah ɗum tan woni noddaango haq woni heen ko heddii koo fof so tawii a haalii tan ko shirku sa rentaaki walladina no ɓeen yaduuna ɓena ndewee min duunihi gaagaa makko woni sanamuuji ɗii la yastajibuna lahum ɓe nootota ko ɓe bi cheyina hay hunde so a arii e sanam maa a haaldi e mum aɗa fada yo jaabo maa min de ko mi jiɗɗo ɗannaade jooni haalanam holto mbaɗatmi holko no mbaɗatmi jogoraani jaabaani aan tan jaabotoo hoore ma wiya a kanko de o wiyomi yaa faami kono la yastajibu lahum o jaabotaa ko bi cheyina e hunde illa so wona nan joomiraaɗo nanndidiini ɗum walillahi lmasalul ala illa so wona ka baasiti ko way no bertuɗo ka fay hi newe makko ɗi ɗiɗi ilal ma e fewde ndiyam gara e ndiyam tan aɗa yiɗi yarde mbiya ndiyam ɗam ar ar ɗo ndariɗaa ɗo jogoraani arde ɗi tawataama toon faami noon joomiraaɗo nanndidiini faami ndiyam ɗo haa heɓta faa o hunugo makko ndiyam ɗam ummo toon arat naata e hunu makko oma huwa wonaani ndiyam ɗam mi baaliriihi koko yettotoon jogoraani arde so wonaa kanko o puñcinoo e ndiyam ɗam so dariima toon o heɓataa haydara woma duaul kafirine wonaani noddaandu heefereeɓe illa fi dalalin so wonaa koye majjere yeebaade tan gertude stanguji maɓɓe ko rewiani o sujud tasmaɗen subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar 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 nokku sujud e qur'ana sa arii heen poɗɗa ko sujjude ngantuna waɗi walla ko nganndi muɗum lomtinaa ɗum tasbih subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar laabi nayi wone waktuuji sujjataake masalan caggal takkosaan saɗa janngannoo qur'ana haa arii e ɗii ɗoo nokkuuji a sujjataa mbaɗataa ko tasbih ma tan cuɓi hina faami waktuuji gañaaji naafrude nde ɗiin kadi a sujjataa a waɗat tasbih tan faami walillahi no waadañu allah walillahi ko ɗo allah ɗo yasjudu woni ko sujjata man fi samawati ko woni asaman kala ko woni asaman yani ɗo o haaldat ko al uqala haqqilɓe ɓe taglibul uqala haqqilɓe ɓe yani malaikaji ɗi fof ɓe sujjanamo ɗaw awati e ko woni ko ardi e leydi ko woni e leydi ɗaw an e ɗoftogol woni juulɓe ɓe juulde maɓɓe sujjande allah ko kamɓe mbela ko allah yamiriɓe ɓe ɗoftiima ɓe mbaɗii ɗum ɗaw an e ɗo wa karhan e far force wonande naafigeeɓe holɓe hade wareede ɓe ɓen cujja karhan e force walla ko heddi e tagoore nde fof no sujja karhan e waw par force so a sujjaani aan ɓanndu ma a jaɓaani sujjude mbeeluma ma sujjoy faami ɗum waɗi joomiraaɗo wii nde o wii karhan far force o yasjuduna sujja zilaluhum ɗoofɗi maɓɓe faami mbeeluma no sujja bil huduwi e dawgol faami wala asali e kikiiɗe ƴeewi mbeelumu sahaaji yaarani sahaaji yaarani faami so a yettiima toon tan a sujjat a sipputaa les cujjaa so a ummitiima ga ummitiima ndartaa ne yiɗaa janngaa seeɗa e qur'aana wonaa ummitiima tan jaggaa koppi ne yiɗaa janngaa seeɗa e qur'aana puɗɗuɗaa jaggude koppi ma sujuude o ko sujuude sujuudul qur'aan laa budde cujja faami ɓuli wii wiyanɓe aan mouhammad sallallahu alayhi wa sallam faami wonande yimɓe ɓaa man rabbu samawati onat naamnoɓe mbela ko allaji maɓɓe ɗe jeyi leydi ndi kañum jeyi so asaman o ngol wii soɓe jaabtaakima soɓe jaabiima goɗɗum ngol wii allahu ko allah jeyi leydi ndi asaman o goɗɗo fof jeeya ɗum ko allah jeyi a faami ko rewi heen afattahadtum min dunihi awliya ala yamlikuna li anfusihim
nafa'an wala darwa to ben jabtima e bi isbat tabitinde ko Allah jeyi dum nono biyaabe fattakhatum bela odon jogito min dunihi gaga Allah awliya hettini be benam dum be newato yani wali won neddo kettudo e maado jogido gede ma fof la yamliko na be jeyanani li anfusime ko e mabbe naf'an nafore kambe sanamuji be bawa nafde ko e mabbe wala darran be bawa lurdude goddo fami sanam so adana ka nyamde so adana ma ka nyamata fami non be bawa nafde ko e mabbe be bawa lurdude Allah non pour neddo waawu pour Allah nafoore makko de wadi mo rewede kanko arsuginte en kanko wakkata en fami kanko warata en kadi fami kanko wurtinte en dum non ko mo jogi naf'an wa darran mo jogi naf'an wa darran mo ala naf'el elor fota al yastawi melana fota al aama gumdo wal basiru e jiyo fami fota be fota yani kefero e juldo e portada am walla hal yastawi melana fota abdulumatu nibere kefero wonnuri annore limanaga la be portada fami am ja'alu lillahi shuraka afaraku khalqihi fatashabaha alkhalqu alayhim am ja'alu walla be badi lillahi walande allah shuraka arendidibe khalaqu be tagi kambe rendidibe be tagi be taga ka khalqihi wonon taggol allah fatasabaha nandi alkhalqu tagore de hollu min holko be tagi aruni maza khalaq dum fatasaba alayhim jibi e mabbe fami la ala dum kadi ko la ala قولوي الله هو الله خالق كم كو تاغي كل شيء هي سنموجي دي كو الله تاغي فامي سابو تاك دو سا فيونو دو سنموجي دي كو الله تاغي فامي خالق كل شيء كم كو تاغي كلا هو لا شريك له في العباد وهو انا كم كو الواحد القهار كم كو موني غوتو القهار بولو فامي inde ledo ko hen o folirta giyaabe Allah be fof jiddo daanade mo yida daanade par force so addi qah da harota na daanade par force jiddo mayde en fami yida mayde Allah hoddiri e mayde waddal ko qah harota na mayde par force en fami anzala wajibini kango jomirada minas samaa asman ma antobo fasalat ili awdiyatun chali bi qadriha e fodde mudum yani fodde leedi di ko hattani ko ko dum dan Allah tobata dum e dum sa haaji non toba wada inondation yimbe be cika ko burti ala ko burtani Allah kala ko wadi bi qadriha ko fodde mudum wonno fodi yaade wonno fodi yaade fahtamala rondo as-saylu ilam zabadan ngufa rabiyan bamtido e dow ndiyam dam yani ngufa saaji so tobi ilam dam na wonde e ngufa e ndunjuji yaade hen faami salteji gonnodi don di fof yaade hen jomiraabe yidi nande dinde mon o mimma yuqidun e ko kubboton ko kadi yani baylo tafo ko tafata ko alayhi fin nari e jeygol yani won hen di ganduda khalis ono yodiri ni fof kan ñono yod won hen ko ganduda ko kusel wonata jeygol wonata nafata ay hunde wutortaaki ya fami dum woni o wi walla on andi won ma yuqiduna e walla ko kubboton kubboton alayhi mudum fin nari e jeygol ibtigaa odon darte hen rewen hiliyati chudari odon dara hen chudari yani odon jidi wadde dum chakka aw mata'in walla ko gendu kawel mo naftorton fami aw mata'in walla ko gendu kawel walla mata'in walla dakhmi torde yani yantafi'u bihi kal awani idha udhibat chatana fami yalta hen zubudun misluhu ngufa yeru mudum yalta hen mislu zubud as-sayl yalta hen kanyum ne yalta hen dum woni doyaade de fami ani al-kir كذلك هنوني يضرب الله ونين على فيرته الحق غونغا والباطل امير غونغا دو غونغا او وني إلام دم نديام دم فامي كو يحاتا كو دونيو دونيو كاي وني فناند كو وني دو كو غوفا كو وني دو كو دوم وني هيتا غوفا جودو دوبي سابو نجودي نديام نون نواي جودا دوم دو فامي فاما زبر تو تاي كو غوفا فايل هابو نيا جوحافا كو ميري فامي amma ma yanfa'u an-nas so tawi ko nafata ni yimbe be woni ndiyam dam walla jawhar o kange o fa yamkusu ni yimbe fil ardi ilayhi wonata ya hata faami momtota ko faami kadhalika gononi yadribu woni ko feññini Allahu Allah al amsal misaludi lil ladina nawwan wa lam tabal istajabu nuti be mi jomibe
be notiri jomirado ko nya ko noddibe ko holko noddibe yon newo newe kam fami newe kam notadi jomirado woni kala ko yamirma bada kala ko hanma ngoppa fami ajabu notibe bi taati fami ajabuhu bi taati ben nawadini be al husna honna de al janna wal ladina ben lam yastajibu lahu be jabani notade mo be jabani doftade mo ben kore hen law anna lahum ma fil ardi jami'an mislahu ma'hu laftadaw bi ben nawadini be ma wa hum janji nyibi de mabbe annaru jeygol ko bisa boni al bihadi bertiteri fami nyibe de mabbe ko jeygol fami dum wadi baaji ko jeygol woni jaanje mabbe so be jeey habe ni jeygol gol be naati hen law anna lahum haythin wadani nabe ma fil ardi kone leedi bankuji di kangeji di jami'an dennaga o mislahu kadi beyde e yirmudu ma hu wondude mudu be biya ko jangudum do wala jaha jeygol lafta daw bihi mabbe sottoro dum e lefte jomirado mabbe cottoro dum don pour hisde e lefte de sabu lefte de danjama jawdi ha heewi tawada lefte dum ala ko na ulaiika beedo lahum nawode be suul hisabi bondi hasbere ani jomirado jomirado na hasbo be hasbore sattunde yurmota ko be yafata gam wo mu akhazatun bi kulli ma amalu yani ala ko be ngopante virgil pokoso buddo famdude dum woni suul hisab hasbore sattunde fami wadina rab sallallahu alaihi wasallam bi manu kisahu ziba kala hasbado lepte non suul hisab fami woni hisab bondo chatudo fami to tawi non jomirado yurmimama won gede kewde falkisto dum yewata dum fami dum ko pergitande tokose dum to beri so tawi non o jewrima ko hay ko badda fof misqala zarratin o jaggirma dum dum ko lepto o ma wa hum yibirde mabbe jahannam ko jahannam o bisam bis al mihadi bertiteri mabbe daddudi do be lelato ko jeygol non ko rewe hen asama ya'lamu annama unzila ilayka min rabbika alhaqqu kaman huwa a'ma odo ay jippi ko hamzatu e abu jahlin na fami hamzatu kanyum woni afaman ya'lam on mela on gandudo annama undila ko jippina ilayka domada min rabbika e jome alhaq ko gonga fami woni fa amana bihi o gongdin dum kaman huwa ama mela on ko way kono on on gumdo fami be mon be portata innama yatazakkaru ay ko waccoto jaba wajede waccho ulul albab ku jomirabe hakille alladina no ben yufuna e be kubna bi ahdi llahi ahdi allah kala ko be ngadondirno e allah gilato alamu zarra be pirtani en haydar wala yanquduna almisaq e pirtata ahdi mo be ngadondir allah bi tarkil imani aw alfara'id walladina no ben yasiluna bena jokka ma amara allah ko alla yemini biimun an yusala de jokkete en mabbe limanagal mabbe e be jokka dum ben wa yakhshawna bi kula rabbahum jumibe yani podoje ni jomiralu fodani be e be kula hen afami wa yakhafuna bi kula su'al hisab bonde hasbede yani kalino ko woni su'al hisab hasbede de taw awo pentaki wilgil am nantaki haydal kalamu allah munyanani nata jeygul kalamu allah munyanani nata jeygul na do nati mu wallani nono be sababu muñbe e doftade allah muñbe e jarabu yaaji allah muñbe ga gopol fami be badi dum ibtigaa ko dartude wajhi rabbihim fami welu ye jomibe fami be badi randum hay hunde so wona dartude welu ye jomibe wona dartude kake adana wa aqamus salata be nyibi be totti julde fami o hali e sifaji di o hali di fof kono addi hen wa aqamus salata dum woni julde dum kam wawa yafede hay goto wa anfaqu bi nafqi mimma razaqnahum ko min garsugini be sirran e sunde wa alaniyatan e ko feeni wa yadrahuna e ben dunya fami e ben dunyira bil hasanati ko majji sayyata bonande kala do mbadi bonande mi ngadde ton majjere be lomtina dum place mudum lomto bonande de ko dum woni do neddo ko juumowo kono kala ne juumda wa wadde istighfar ganda ka juumi ruttuda e allah allah hebbito ma kono sa juumi a jaanyima kontini sa lenta dum woni yadrauna e be dunciira bil hasanati e majjere as-sayyata bonande de be mbadale fami ulaiika aynu be do lahum nawadani be ubadda yani galle jettaado
ugba wattande addani galle al mahmud yatta fami aqibatu al mahmud wattande yattani holko woni wattande yattade nadde al janna dum wadi o firi dum jannatu al janna adnin yibal yadkhuluna hebe nataru kambe ben man salaha e kala on mojjudo fami ni salat silado kala gomdudo min abaihim e wabirabe man azwaje me suddi be mabbe o zurriyatihi be besmuji mabbe yani so tawi an am mujji a dañi martaba mawdo e Allah afami jidata ko bandiraabe man wona sarama afami dum wadi jomiraado wi mida wada dum e sart tawa jomum no gomdini Allah shirkani so tawi tan mo gomdi hay so gollani ko golluda ko tik abdulaji jinnaabe nan do wadi gurna mabbe ko dewal Allah an kam ka kaccho kono jinnaabe mabbe dewalnobe Allah an kam ko famdi fof ya won iman tan daya iman gombinde iman non woni al imanu jazmun bil ilahi wal kutub war rusul wa amlak ma basil qadim woni iman nafami ade jogi iman iman non tan yonata wal asri innal insana lafi khus illa alladhina amanu wa amilus salihat golle majje non woni rewde ko Allah yamiri ko famdi fof kam ada wada farillaaji ma anaflata a gattata a watta e woni ada wada farillaaji ma so ñanewma aljumaaji aljanna yonti an ponnoda nadde ko degere pamdudo o fami jinnaabe ma kambe ko e degere dow o be golanno be jittuma to degere pamdudo o nawela ngabbina da sidu fami ada mankira 2 points ngitte point ji be timmitin ma ngabbuya zuriyat ha na ya djigel ko e yo mi ko halatu ko to rima to dairatul fadl dairatul fadl ha daira qural o wi ko min fadlillah kala ko Allah wadi min fadlihi ko qural ma wal malaikatu malaikaji yadkhuluna ibnata alayhim mabbe kambe ben nadbe aljanna no wondi e suddibe mumen no wondi e besmoji mum min kulli babin kala na min garde e kala damal holko addata be arde felicite ma wiide ma an dey Allah walli ma hisi jeyngol no way hulbinade ni Allah hisni ma addi hen be ngara yadkhulun min kulli babin holko wiyat salamun alaykum kisal wod e baraji kewdi bima sabartum ko muñ don to aduna to e lepte de cadele nañal no don muñ don on cialitani on gandi ko Allah fay kanko fawtal fami woni a wartaki ya min aduna o minatti danje do ay hunde tan mi warto sa warti ma jaha tawa kadi ko buri sattude dum fani ma tare ugba wattande addari galle fami tuddi galle mabbe fani ma ugba dar ugba ho wattande mabbe ko da galle majje walladina no ben dum woni o abu jahli o yam oduna be pirta ahda allah o dum ahdi mo be gadudire allah min badi misaqi ca galle be gadude makko wa yaqtauna be taja ma amara allah ko alla yamiri bihi e mudum an yusala ne jokkete woni endam dum yufsiduna be bonna fil ardi e leydi be bonnira dum bil kufri wal maasi ko fi kefedu e gofi udaika ayno bedo lahum no wadi allah na kuddi woddine de yurmene wadum no wadine be so uddari galle bondo galle bondo woni jahannama na fo faari na be do ko jahannama be fay to Allah dal be hen faami Allahuna Allah yabsulu o mo werta faami o mo yaajna Allahuna Allah yabsulu o mo yaajna arrizqa arzuqu liman yashaa wal muhaaji yani o rokka dum hewa na woni bismatullah fami rokka be do ha hewa liman yasha wa yaqdiru mo bittina neddo kadi mo haaji o bittina dum wona o anyi mo bittini o fami ala kanko tan bela ko bi masiyati bi fadlillah fami mo yanna neddo rokka dum ha hewa ha burta dañ ko sohli ko be o hada be ha ko be sohli ko be non ka dañ dum fo wala dum imti ha non ko jarribade li sabrihi wa takfiran li dhunubihi wadirta dum fami jarribade jomum bela no munya fami wala jomum golle mum bonde ne heewi jomirado wadirta dum bela mom tanamo bakatuji makko o wasa dañde do hay hunde ko fonno dañde aduna o dañoy dum to laxam ba ko wayna la sallallahu alaihi wasallam so yi kebbino de musibe miskinebe samu jango ebe jogi dawla wala hum dawla
ibe jogi martaba mawdo holko woni martaba mabbe jomirado wi yew kala ballo nodo ma aduna padanno do majjere ngadda mi nana dum aljanna billahi izabil wala iqa fami farihu be belti kambe yimbe makka bil hayati dunya gurnam mabbe aduna ko be janyana ko be belti hen be cikki ko dum do tan wodi fami o mal hayatu dunya non wonani gurnam aduna me fami fil akhirati e bangel akhara hakkune makko sa qisi dum e akhara illa mata on so wona ko daxam me seeda fami aduna ko daxam me seeda sab ko ko gasata to non ko ko gasata ko rewen لولا أنزل عليه آية من ربه فهمت نعم ندو كويم بمكة نعم ديندي إن لادو صلى الله عليه وسلم نعم بيمو آن بيداكو أن باب بيفوفكو آن بوري دومين فهمت نعم منين إمن غني إيه إتشادل إمن غني إبتين كا النبي يقول الذين كفروا لولا أنزل كو هادي جيبين عليه مكو كانكو محمد ayatun kawisaji min rabbihi umrade jomi gaddan ma mane kam ko natindina ka annabi kal asa wal yadi wan naqa nelado alla rokkimo dido ayeji dibe kalata di edi e qur'ana o fuf fami en ji ledde duggitima ari haldude e makko lekki ari haldude e makko en ji gundo haldi e makko en nani jullari na nyunya sabu serde mo e nokko o ummade mo yaade mo nokko goddo e do minbar o fami e gede godde e gede golde dido hokko kawisaji bol wi wiyan be inna allaha no alla yudillu o majina man yasha on mo haaji koyno sayna abubakar en ben choxlani wiide ne laado yo yaltinan be ay kono be do ko majjube jidi ko hebde way wayahdi mo fewna ilehi do makko man yasha on mo haaji man anaabo on duttido kala duttido e makko jabi ko haali ko rewi dum liman ko gumba awada tan anda sa en meeda yidi alla fami kono en gondin tutan dum woni liman alladina no be amanu gondin be wa tatma'in hibindi qulubuhum berde mabbe bi zikrillahi e fodoji alla ko alla fodani be ko e be gondin dum ko ko wadata fami bi zikrillahi e fodoji alla fami zikru no wala jantugol fami yani so be janto alla berde mabbe deje fami fodoji dum wadi no wadi e juzu fi khamsa awjuhin yasi joy firide dum no wawi hen fami ala na am ko non bi zikrillah ko e jantugol alla wala gomdinde podoje alla tatma en woni ko dejjata alqur'an berde qulubul mu'minin fami ko rewi hen alladheena amanu wa alladheena amanu gomdinbe toujours so alla addi iman fawata en ko golle wa amalu bi waamilu be golli as-salihati golle moje min mi gomdini tin mi haadi don dum gasata tuba bela wodani be ya ma ko aljanna biyamo ko lekki woti no woni e der aljanna wi e wiyete ko duba fami so neddo waddi baddi do puccu puccu timmudo so tawi no yidi tajjude tajde bubri mum tajde bubri mum mo wad hen dubi temedere o tajje lekki Allah non bubol mum tan naami pour o tay lahum no wadani be husnu ma'ab ruttugol mojjol fami jande mojjere kadhalika hono ni arsalnaka min nilima fi ummatin elenyol kad khalat benni min qabliha ku adidum umamun leddi fami yani min leddi min nilima elenyol ngal ganduda leddi keddidi ko min kadhalika hono no min neliri annababe adibe mabbe arsalnaka woni ko min nilima fi ummatin elenyol kad khalat benni min qabliha ku adidum umamun leddi di tatlu ha njanga be meeda ka janganeede alayhi mabbe alladina nen hunde aw hayna min bahi ilayka dawad ayyo homna kambe gurboni qur'an homna kambe yakfuruna e be jedda bir rahmani e jomirado subhanahu wa ta'ala qalu nde be jamire e be sujju umar rahman hurku wa rahman nen min ngandi rahman tan ko rahmanul yamani ayyo fami yamani rahmanul yamani woni musaylamatul kazzab non de nalado wi yoma sujjan rahman bi malaku musaylamatul kazzab wala ko goddo fima wa hum yakfuruna bir rahmani jiddi rahmanu fami bolwi
ينبي عن محمد نعم هو موني رحمن نعم دم نعم نتولون هو ربي وني يوم يوم نعم لا اله الا الله لقد رمي على الا هو سبحانك نعم عليه كدو مكو دو توكلت وني بكلي نعم ويليه كدو مكو يعني سو ارتني جار مجرور كوي مكو تن بكليمي فامي ويليه كدو مكو تن ما روني روتورد ندو هو جاند ندو فو غوندي نمو امو غوندي ناني فو ني يوم القيامه كو هين دوتو نعم روي هين ويليه متاب دي متاب اي متاب كوروتور دي تان فامي يعني تو ورت تو ميلت متاب كوروتور ايوه فامي نعم ونرى لما قالوا له ان كنت نبيا فسيرنا جبال مكه وجعل لنا فيها انهارا وعيونا لنغرس ونغرع وابعث لنا اباءنا الموتى يكلموننا انك نبي ويسو تبي ka mbiida ko ay o jippi so tawi ko mbiida ko ka annabi minen yimbe makka kaaje na tampini min ko bitti worongo ko bitti min galado min demi wi kaaje de yobe ngabbito di jaa haadi goddo en min danya dingiral jaajgal faami badana min kadi challi ila ener worongo faami min baawa awde hen min baawa remde hen babiraabe amen maynoobe be gumbitina hen goto min kaalde e mum so min kaalde e mo wiyamin ka annabi min baawa gondi sabu be mbimo annabi sallallahu alaihi wasallam o do khalidum ko abu jahlin kanko khalidum abdullah ibn umayya jalasu khalfa kaabatin be jodi ma cagal kaaba nelaado ari wirti bebe innahu marra bihim hum julusu fadaahum ila allah wa nuddi bi allah fa qala abdullah ibn umayya إن سرك أن نتبعك فسير فسير الجبال مكة بالقرآن يعني دنچو كاجي دي دنجها حدي غودي تومي تشيرت يامن فامي فاندفع عنا حتى نتفصح فإنها عرض ضيق فإنها عرض ضيقة لمزارعنا نفادني من غرب وجعل لنا فيها انهارا وعيونا ودن من هن تشالي بدنا من هن تشولي بدنا من هن لد حمين با ود هن زردن ويف كنت كما زعمت هنن عاجل لا باهون على ربك النبي ان بوري يديدي الله ان بوري وند مي ندو الله انبا به فوف وان داري دومن داوود كاجن نجادن نو مكو كلا دو يا ya jibala o bibima fami kala do yahanno idi jaade makko di certo di duggito di jaade makko fami suleiman na jogino hendu kala do yahi hendu do yahate ko al burimo musa isa kanko o wurtintuno maybe o hal do men te be do fofa al burimo dum non wadan min dum fami yomira do japti wala wan qur'anan sinno qur'an o jangama suyirat nawi nawri bihi mudum aljibal kaaji yani eggini kaaji de aw qutiyat wala tajama bihi mudum alard leydi wala leydi di tajama cialli jalti hen aw kullima wala haldama bihi qur'an almauta maybe afami wurtine lama amanu be gondinta gong be jogorani gondinta dum non te sobe sobe gondinani mi wadi din don kaawisaaji sobe gondinani mi halkat day tan mi be ko mi nyaagi ko mi wadi dum be gongdinani mi halka faami bal daccu annala do sallallahu alaihi wasallam ajeya dum don lillahi ko jomirado no wodani allah al amru gede jami'an den nangal dum do ko be namni ko ko min jey wala ada welatan ada wayo wadde dum faami ko de afalam yai asil ladina amanu an law yasha allah lahadan nas jami'a afalam yai as bela anda na alladina no ben na amanu gongdube ayyo ko rewen law nasha an law nasha an o ko fi an o mukhaffafa annahu kuwani fi na law yasha so hajinu allahu allah ayyo la hada an-nas jami'an na ma o fewnu yimbe be fof no yimbe be fof mayirta non yimbe be fof pewata o yande pewe tan kambe fof be pewa bela be jabe je be jema wala yazalu سيرتها الذين نبين كفروا يدوبه يصيبهم نهبه بما صنعوك بنقولي لحد الناس ناس ناسا يمبفوف بيوا رمكم هيبي حال دون كنون ولولا كلمة سبقت
sinno wona no konngudi gadiɗi ɗi o haali ɗi kanko joomiraɗo subahanahu wa taala laamla anna jahannama ɗum noon so yimɓe fof peewi o nan a dañataɓe o nanni jahannama ala o holliɓe laawol moni fof o holli ɗum aɗa jogii haqqille pour soi an aɗa jogii so a jooɗima jooni ceebu jen nan ɗo maafe nan ɗo aɗa anndi an so a ñaami ceebu jen o tan a maayat aɗa anndi ɗum ka gandu ka alerti ɗo ɗo maafe aɗa anndi ɗum jooni hol kaddoma heen hay huunde waɗaanima heen ko an suwoto ko an suɓoto holko cuɓotoɗa maafe o ñaamata ceebu jen donc o feewniiɓe kala noon peewɗo faami inna hadaynahu sabila imma shakiran wa imma kafur mi holliɓe laawol poccigol ngol ngol ɗo woni poccigol ɗiɗo noon laaɓi celɗi celɗi kala dewɗo heen ko cheyɗani rewi noon neɗɗo fof no jogii haqqille mo rokki haqqille fof jum waɗi joomiraaɗo wo kullu taklifin bi chardil aqli kala neɗɗo defeteeɗo fawetee ko fadetee ko haa jogoo haqqille kaangaaɗo fawaaka e hunde jogiiɗo haqqille o noon on no jogii choix Abu Diaw no jogii choix noon mo alaa haqqille o on defaaka kamɓe eɓe jogii haqqille eɓe njii eɓe nganndi allah holliɓe faami amma samuda joomiraaɗo wi amma samuda fahadaynahum fastahabbul ama fahadaynahum fastahabbul ama alal huda wona samuda leñol samuda mi feewniiɓe mi addaniiɓe annabi mi holliiɓe annabi o ɓe njii kaawisaaji ɗi ɓe cuɓi majjere ga peewal ko kamɓe suɓi kamɓe ne ɓeeɗo kamɓe suɓi walaw sa allahu la hada nnasa jamia hani so waɗi noon o yaltat ke principe makko principe makko o wii oman saa minkum fal yumin oman saa minkum fal yakfur belaaɗo yo gomɗin belaaɗo yo yeddu a faami ɗum o rokkiiɓe choix mais so ayɓe yimɓe Moussa nde ɓe njii nde o wii yoɓe sujju ɓe cali o isnatagnal jabala o itti ko hayre nde o fawi ɗum e dow maɓɓe par force on cujjat donc o forciiɓe toon donc so welaama no welertee neɗɗo fof maaya ni noon o welertee kadi neɗɗo fof peewa par gor par force kono so waɗi ɗum o yaltat principe makko waɗi o haali walawla kalimatu sabakat min rabbika so o haali ala o haalnima ɗo kay o wi ko ayman ko liman eyyi liman o wi ala o wi ko so tawi gomɗini moman salaha min abaihim woman salaha woman salaha on moƴƴuɗo kala moƴƴuɗo sa nani moƴƴuɗo kam waɗi hunde seeɗa kono heɓani e martaba taniraɓeɓe o wawa wadde golle ɗeɓe mbaɗata ɗe dewe allah ɗeɓe mbaɗatno a wawa wadde ɗum kono noon aɗa eto hen kam wadde sahaji perkitoɗa sahaji gummoɗa kono noon juuldele joyɗi kam aɗa waɗa ɗum sahaji noon naata e waɗa ko beleɗa kono juulɗele joyɗi kam aɗa waɗa ɗum a faami aɗa gomɗini kadi allah no woodi allah kañum jogii geɗe mum de ala jingere ala hen de gati duuɗi ɗo 100% kam on kam jogii assurance wadi duuɗi ɗo 100% kam jogii tañera allah weleta koye welade min famani ɗum kaino faami law yasahu llahu la hada nnasa jamia ila al imani min gayri ayatin so welanoma o nannaɓe liman tawa o hollani ɓe dalillaji ko wayno Aboubacry en dañi liman hollaka kaawis hollaka hay hunde yiyani hay hunde nde yi nelaɗo tan nelaɗo meeɗa haalandemo fenade haalanimo o jaɓi
dum wadi de bi mo nelado royrama yehi baytul miqdas arti e jamma goto wi so halni no mi ko buri dum o wi kam mo yaha dow asaman taw nelado halnani mo yaha dow o wi so wi no kam mo yaha dow asaman o yehi dow asaman o arti mi gongen tum andude neddo dum non wona yimbe gongen tuta holla ka dalil dum wadi jomirado wi mi da wawno fewnude mon gonon e limanagal taw dalil ala wala yazalu sayrata alladina nabin kafaru yeddube to yimbe makka tusibuhum nahababe bima sanau ko be golli e keferu qari'atun nanjilo yani balawuji musibaji na ara e do mabbe fami bi sunu fil bala'i min al qatl wal asr wal harb wal jadb dido fu ara e mabbe musibaji ngara e mon ko eno kovigo be mbare ger wada be mbare hen be ndahe hen fami hokkere ara yana e mon façon aji dile alla lettirta ni hewi na fami na ko rewi hen awta hullu walla an ndaroda jippoda fami qariban du malli min darihim mabiyani ngara gadda konuma tarodabe ko min jogorbe warde mun hono ko hewi be okrani ko tan konuna arina woni ado woni e lere gasde dum ko kulol kambe ne ko kulol ta hullu daro jippoda yi an muhammad bi jaysika e konuma qariban min darihim kuma li e galle mabbe ada manasabe ko min jogorbe yande ma hay goto yarata hay goto wonta nyamde hatta yaati waatu allah ha fotore allah arab bin nasri inna allah nu allah la yukhliful mi'ad allah lundo ta ko fotore mo gad halla dum yoni yani bil hudaybiyya hatta ata fatul makka sulhu hudaybiyya de wadi de be badi dum don moni fof be no hula nelado no jogori yande e mabbe no jogori arde e mabbe ha fatu makkan wala kadu stuhdiya jal kitama bi rusulin enelado min kabli ko dum do ko munyide nelado ko be jal kituma ko fof andu wana andi wana an woni premier wana an battinido kala dañdo martaba mo dañda o la budda kanyum ne jal kitte wala kadu stuhdiya jal kitama bi rusulin enelado min kabli ka ko adima so neddo ala martaba wonani hay hunde dayata ay gaddo hay goto anyata so tay non a heewi anbe tan ada jogi won ko gonda seeda fami wa hadha tasliyatun lin nabi kore sallallahu alaihi wasallam amlaytu lil ladina kafaru thumma akhadtuhum fa amlaytu ay amhaltu munyanmi lil ladina walande ben kafaru yeddube thumma akhadtuhum jaggalum jaggirum be lefte fa kayfa kana yobe jew hono woniri iqabi lefte am kambe jalkittuno be fami kore afaman huwa qa'imun ala kulli nafsin bima kasabat yani jomirado no wada muqarana hakkune makko e sanamuji ni afaman huwa bela on qa'imun ko tombido ko dendo ala kulli nafsin fitanu bima kasabat ko faggi kala ko neddo faggi allah na andi dum omo reni dum omo konti dum fami kaman huwa way kono laysa kadhalik way kono mo wanane makko ni wayani non mo ganduda anda hay hunde anda hay hunde nanata hay hunde yeta hay hunde eskay be pato be pato odo allah mo ganduda ko muraqib mutali alim gandulo kala ko be badata o mo tongi kala ko be badata ko be gi ngopi mo do waja alu be badani lillahi do allah shuraka arindibe holwi sammuhum innabe sammuhum ga innabe holbe innabe holno be biyete fami hun ko rewen am billah am tunabbi daccu am tunabbiunahu son bawa halde indeji mabbe bela odon kabra allah bima la ya'lamu ko anda dendidido mo dañi taw anda dum bima ya'lamu la ya'lamu mo anda dum fil ardi leydi ala ko way wonde e leydi so wona taw allah na andina fami am walla daccu son ginnibe bi zahirin min al qawl son ginnibe on godi halde peñi ko ci cikke tan e kongudi mon wondi bi bi zahirin min qawli yani wana batin ko nde ko bowal tan hala bowal ko hala demgal tan ko e demgal ko ala wodani la haqiqata lahu fil batin fil batin fami bal daccu zuyina sudanama lil ladina walande ben kafaru yedube makruhum hodo mabbe fami yani keferu mabbe sudanibe wasaddu e paddi
fonno be yaade an sabili ali sabili gala wal islam kala jiddo nade islam e biya woto halde makko woto hettomo ko bilejo ko peno ko neddo amen ko bingel amen ko kangal fof e pardo yimbe be nade e dine o woni de lillah on mo alla majjini fama lahu min hadin ala bawdo fewnu dum mo alla majjini ala bawdo fewnu fami hidayah ko hidayatu dilal hidayatu mauna hidayatu dilal woni tindinde joomum do foti rewde do foti yaade kono non so tawi joomum wadani hen hakkille mum yida huccude ton ala bawdo dum woni hidayatu mauna ko alla walla lahum nawade nebe azabun lebde fil hayati dunya e gurna barna yani warede e dahebe wala azabul akhirati lebte lakhara kadi asad ashaq buri sattude fami kanyum buri sattude wadande be sabu lebte aduna na tanya sa mayi tan tanya to non mayde ala hen tajata ma lahum ala nabi min allah ila allah min waqin kada no min fami ala fu bawdo hadande be lebte ni ko rewe mahal jannati allati wu'ida lil muttaqin مثل صفة الجنة الجنة دون دوكو صفة وانا صفة وانا اكزات نو اي وان اكزات نون جو ميرا دو مالينا دوم تان حق الله جمن فامن الجنة الجنة التي نون ويد فدنا المتقون هول بي الله تجرينا دوغا من تحتها الاسمون الانهار تشالي نايدي فامي انهار من ماء وانهار من لبن وانهار من عسل فامي وانهار من خمر اكلها نعم تير مدوم فامي دائم كوكو دومي كلا نفروي يعني goddo yalta place mon wala kala de gittuda furi goddo wala yalta place mon wa dhilluha dofdi mudum kanyum di yiwata koko duumi tajata daimu o yagadi do tindini e daimu o do fami tilka no dum don aljanna on ugba woni wattande fami alladina lumen ittaqaw renti be shirku renti be shirku ko aljanna o woni wattande jande mabbe wa ugbal kafirin jande heferebe annaru ko jeygo walladina nabar ataynahum min dukibe alkitaba hono deftere ko wayno abdul salam abdullah ibn salam e ko nande mudum gongnin be yahudi yanko yafrahuna e belto bima undila ko jippina ilay ko do mala fami ko rewe min alahzabi man yunkiru ba'dahu wa min alahzabi na wodi pelle de ganduda kambe e hefere be dendudo yahudu be yahudiyan kobbe ben yunkinu de ben jedda baadahu yogay modum wana fof be jedda na jeeyay ko mi jedda wiyede rahman e bi rahman ala hen kissa yusuf e be gongdini dum ko non woni exact fami holwi innama umirtu ay ko jamirami e ko jippina e amdo an a'budu allah an dawmi allah wala ushriku bihi min rendidinta dum haymu ilayhi qad makko adu woni ko noddani kala mo noddani kali ko hen allah noddani wa ilayhi qad makko do al ma'abuni jange am ore onon fof onon fof wa kadhalika hononi no jippira jippinira anzalnahu min jippini dum hukman ko nyaawore arabiyan arabiyan ke zani yani arab koy demgal arab kono non wana arabebe tan jippina e mudum ani koy demgal arab sabu koy mabbe nela kambe non sarata dum be nawa dum heddibe fo mbawa nande dum wala in ittabata ahwaahu an nela do sallallahu alaihi wasallam dum do ko menace mo jomirado wadir nela wala in ittabata so tawi arewin ahwaahu beladi fitan mabbe ko be jidi ko be nodduma e diine mabbe dewa allah mabbe hande be dewa allah ma hande so tawi awadi dum fardan awadi dum baada ma jaaka shaggal de arema min al ilmi e gandal e tawhid malaka alana min allah do allah min walin kedo ala fo wawdo hadde lebtam de jana e dum wala waqin manani tando fami odo ay jogordo arde bi aybini nelado sallallahu alaihi wasallam e bi nelado sallallahu alaihi wasallam fami so tawi ko annabi o fatani hebbinde rewbe danje rewbe ha heewa holko annabi waddata e rewbe ha heewa fami jomirado non idi andinde be ko wayno suleiman en dañi no temetta to rewbe fami o dañi no tiafande jeedi de taaraaji fami daawud dañi no temedere rewbe fami dum non wala qararsalna min nuli rusulan nalabe min qablika qadima wa ja'alna min badani lahum wanandib alfajan hun suddibe wa zurriyatan ikengol be jogino suddibe be jogino kengol besmoji fami ko rewe
non dum wona ayiba ko annababe be badi tan ko dum badda ko dewe wama kana li rasulin an ya'ti bi ayatin illa bi idhnillah wama kana hananani li rasulin enelado fami annababe fo bawdo wonde an ya'ti de waddata bi ayatin e kawis illa so wona bi idhnillah e sakitore fami sabu ko be maccube tan awawa nawdes na kaaje de awawa egginde dum awawa no li kulli ajalin na wodani kala dumunna kitabun hono deftere fami maktubun fihi kitabun maktubun fihi tahdiduhu li kulli ajalin na wodani kala lajal kitabun dumunna dottado fami na winda hen yamhullahu yalla no momta ma yashaw ko haaji yani na wodi deftere wonde dow kanyum woni lawhul mahfuz fami walla ko be namni yo lefte ar e mabbe ko kala lefte jogorde arde na jogi dumunna mum li kulli ajalin kala lajal kitabun hono dumunna fami na winda hen nden foti yarde mayo o ko hen tan yamhullahu jomiraado no momta mayo shaw ko haaji o yusabbitu o tabitina neddo ko malkisaado wonno fami jomiraado momta dum watta dum malaado hono no abu jaw wiri ni musa gaydi kaza wa kaza wonta neddo malaado fami hade mum mayde yaltude aduna buri bonde tan ko yalta aduna tawa a timminani a yaadi e bonande kono hay akhiru lahza ma to tawi tan a tuubi Allah ne hebbita ma fami wa indahu nawil makko ummul kitabi lasli deftede fami lasli deftede ummul kitabi yumum deftede fami woni lawhul mahfuz ton woni ko momta ko winda ton fof kanyum woni dum don Allahul mahfuz yamhu Allahu ayfa وإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإنما عليك البلاغ وعلينا الحساب جومراد سبحانه وتعالى فرني نلاد صلى الله عليه وسلم كيف يروكوك قصتا فامي ما بلبتي ما بكالكي فوف ما وانت جولد لم نلاد نبلتي هل yidde yimbe fof yo mon julbe buri hewde o wima wa imma nuriyannaka so tawi min kollima an nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam baada alladhi yogay nden hunde na'iduhum min fadaniɓe kamɓe lebte kefereɓe lebteɗeɓe haaɓe gasa e leydi so fami so min kollima a yii fadaka ko ɗum ɗon fami a tawama ko hono noon alhamdulillah wa imma natawaffayannaka walla min mbarma ko adine ɗum ɗon yonata nde ɓe leftete fof no wawi wonde aɗa wawi tawede aɗa wawi wasde tawede kono koko wonata tan fami fa innama aleyka wodananima an fami fa innama aleyka albalagu wodanma tan an nelaɗo albalagu ko yettinde wa aleyna ko minen jeeyi alhisabu hasbude neɗɗo ko minen jeeyi nde hamsa wara nde nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam wino ma war e mabɓe capanɗe jeeɗiɗo lomtinde ɗum hamsa fami laysa laka min alamri chey a jeeya gueɗe ɗe ko min jeeyi wa aleyna alhisab ko minen hasbata ko rewi hen awalam yara bele yiyani yimɓe makka annano minen naati emin gara al arda leydi min paado e leydi nanqusuha min gusta ɗum min atrafiha e ndagandeji mum yani o yiɗi wiide min gara e leydi keeferu min tawa ɗum ko heefereɓe wonno toon min guitta ko wonno toon heefereɓe ha yimɓe fof gonta juulɓe ne heewi joni aduna o fami sa yi france ko woni toon juulɓe gasata fami nanqusuha min gusta ɗum min guitta ɗum min atrafiha e ndagandeji mum saraji mu bil fati ala nabi sallallahu alayhi wa sallam walla leydi ndi ganduɗa ko kufru wonto wonno wonti joni leydi l'islam wallahu no allah yahkuma o ñawa ko wela e tagore mum laamu aqiba ala duttowo li hukmihe ñawore mo o wona kamko sari ol hisabi ko jawɗo hasbude wiyama koye ñalawma goto o hasbata tagore nde foof fami fa yuhasibuhum bada zamanin qalil fi lakhira bada ma adabahum bilqatli fami yama sari'u lhisab omo yaawi yofde ay sari'u lintiqami mimman hasabahu lilmujazati fami ko rewi hen qad makara alladhina
min qablihim bad makara hodima fewji alladina ben min qablihim ko adibe yani leji kedidi di e pewjani no annabawo be kono no pewjatma yidde wardema wala yaltindema fami falillahi nawadani alla ya almakru yabde hodo jami'an denda kala kodido jomirado no way yala mo andi ma taksibu kono fagodum kullu nafsin kala fitan kala fitan ko jogori hebde jango ko alla tan andi dum do fami wa yala mo andi wa sayalam ne jogori andude al kuffaru heferebe be liman hu liman ukbad dar hol mo wadani jande majjere yettane fami walla jande bonde so lakhara ya ham ko lewen wa yaqulu alladhina kafaru lasta mursala wa yaqulu nabiyya alladhina nabaa kafaru yadube lasta awanani mursalan kanila an awanani lado awanani lado joni non so tay awanani lado mulwi kafa yuni billahi alla shahidan bayni hakulam wa baynakum hakulam fami alla yoni sede ko mi nelaado walla mi wona nelaado o man endahu e ben be woni e mudum el mul kitabi gandal deftere woni yahudi en ko be gongdin be e nasrani en ko be gongdin be ben na gandi ko an ada jogi el mul kitab ada jogi ada kaara nelaado ko anta mursalan ka nelaado fami wi de be lasta mursalan awana nelaado ul wi kafa yoni billahi do alla shahidan sede sede alla tan yoni bayni hakuna mo bayna ko mo do ko beedi hen wa man en dahu e ben be woni mudu el mu gandal al kitab defte ko rewe hen don fan e wudi ha ya sa sa ko en abdul salam en salman al farisi en be do na jangi tawrat e linjil fof e be gande dum el mul kitab be ji sifaji ne rabbu sallallahu alaihi wasallam be gandi dum be fami dum hono sifa makko woni ton dum non be jabi kambe be jabi ben kadi woni sede ko rewe hen suratu ibrahim simorene inni rama ibrahim jantugol hen gis issa ibrahim fami ayeji mudum kanyum ne hewani ayeji di ko chafande joyi e joyi won wiibe ko chafande joyi e nay won wiibe ko chafande joyi e didi fami chafande joyi e go e walla chafande joyi e go ko lewe bismillahirrahmanirrahim alif lam ra bismillahirrahmanirrahim الف لام را كرفيج تاتي الله اعلم بمراده من ذلك هذا القران او دو القران او دو كتاب كو دفتر انزلناه من جبني دم اليك دمان ان محمد هل كو ودي الا او لا موك لا مكاي لتخرج الناس هانجلتنا يمبه من الظلمات نبر كفر الى النور فودي النور ايمان باذن ربهم e yamirore jomibe ko jomirado yamir wona mo wela tan o mo adado mo wada dum bi yamirore jomirado dum be fami kulay ila sirati al-aziz al-hamid ila sirati fewde lawol al-aziz jalidu ila mulum al-hamid mantado allah kanyum woni badalo fami allah woni badalo so tawi wad rafama wona khabar فامي وانا مبتدا خبر او وانا مقدم فامي الى صراط المستقيم الى صراط الله الى صراط العزيز الحميد عزيزك على اسمي الله جلال الحميد جتار الله فامي نون الله وانا مبتدا الذي توهالك توهادي الذين اون له نوادن ما في السماوات كون اسدوك ما ادي لغير العاقلين كلا كوني دو اسمان كودي تون كوني تون jamada tuji e fof fami mo ma fil ardi ko woni leydi jamada tuji fof kanko jeyi mulkan wa khalqan wa abidan ko be maccube makko ko kanko woni lamdo mabbe fami kanko tagibe waylu waylu wadani biyama ko ciangol biyama ko halkare lil kafirina wala de hebre min adabin elefte shadidin chatudi alladhina nabain yastahibuna ibe jida ibe cubo al hayat ad dunya ngurnam aduna al akhirati al akhir yani subuy be ngurnam aduna yeyi aduna mumen sohlani to akhirah haydara ben don de be perti waylu wadani
ويسدون بكادانهن ابي بادو ان سبيل الله ندو يو بون تن بون بونا اي هوره ما كون مي بوني هدي بي فوف ما بون نو توبو كو بي جيدي وادي ني منين ليدي امين نا وادي غور جيغينو جي كون ناندمول il faut min ngara e senegal min biya be kambe ne be bat dum kadi wala fami aboni tan bon dum beedo kanyum ne ko dum yasuduna be kaadino e bonde mabbe tan wa yasuduna e paddo yimbe be an sabilillahi gana de lawol allah kala pewdo e nelado na halde mum be gara be be ngun nguuda be na popba pour wasa nande ko halal wa yabunaha e be ndara lawol gol i wajan ko ko oñi ani e be nyide wadde lawol gol ko ko oñi taw lawol gol ko ko focci udaika ayno beedo fi dalalin e be ngone majjere ba idin woddi de gagonga ko rewe hen ما أرسلنا من نلاني من رسول نلاد إلا سوانا باللسان أدمغل قومه ليجيب مكو ليبين حوفينينا لهم ونندب ليبين لهم حوفينينا أفامي ليفهمهم نفدي واند ندو ساري ندو حال قلاري على بنناني ولف على حالنا بولف بنيو ولا تي على يدي فام دي فاما دي فاما كالتا كالتا wala jeewa mu tarjim interprete na wala na be interprete fayudillu allah majina man yashawun mo haji wa yahdi o feewna e lawon gon man yashawun mo haji wono kanko jomiraado al aziz ko jalid fi mulki e lawon al hakim nyenyu do golam mon ko rewen wa laqad arsalna musa bi ayatina an akhrij qaumaka min adh-dhulumati ila an-nur wa dhakkirhum bi ayyamillah dum do fof de ko munni denelaade wala garal sonna minnu li musa musa bi ayatin ayati jenay fami jehen sawrundu na jehen jungugo fami fami akufan e ko nande mun ana khurij yaltin qawma kayimbe ma yani bani israeel be yusuf adunobe fami yonti be battama maccube yobe yaltine min adulumati nibbe nibbere keferu ila nuri fewde imanaga fami wa dhakkirhum ya siftinbe bi ayami llahi en yalamaji allah jidi yani nemaji di allah wadan nobe kambe bani israeel fami mi kebi nemaji ko hay goto hebani ko eno mannu en e salwa e ko nande mudu inna fi dhalika no woni e siftorde be walla be leptama lepte de ganduda hay goto meeda ka leptede din don fof siftinbe dum bela be kula allah inna fi dhalika no woni dum don la ayatin ko ayaji kawisaji li kulli sabbarin wonande kala nyibbe munbe e dewal allah shukur tawak shukur ko be tawako be yettobe nemaji di allah wonande ko rewen na wa qala musa li qawmihi dhkuru ni'matallahi alaykum id anjaynakum min ali fir'auna yasumunakum su'a al'adab wa yudhabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum o halni be nemaji di o halana be kala lebte ba id qala wa sa'ana bi musa musa li qawmihi wonande be wako dhkuru jantude ciftore ni'matallahi nemaji allah alaykum do modon holko woni nema neddo hande andude nema heba lebte so yalti hen ko woni hen mun fof tawa ko nema wonante idan jeynakum so neddo faawngi debi mayde hen so ummima nandi ko woni cellal fami zan jeynakum sangane min dandi mon min ali fir'auna e koreji a fir'auna yasumunakum ebe defon su'al azabi ko budi bonde e lebte fami wa yudhabbihuna ebe kirsa abna'akum bibi modon fami won aya garo wa yaktuluna abna'akum fami wa yastahiyuna bi ngoppa nisa'akum rewbe modon yani habe bawo hutorade dumen fami holde dum wadi be biya bani israeel de wagebe be wilebe be bi bani israeel won biddo jibintedo hen fir'auna ko on jogori yittude lamuma fi dum non wi biddo gorko jibinaado fof yo ware fami habe nari gasde be bimo bani israeel en non dara gasde so bibbe ngala nattal wonde o hitaani de do yo be bare hitaani wonde de woppe ko non fami haruna kanyu jibina ko hitaande ne woppande musa jibina ko hitaande ne waratende fi dhalikum woni e dum don dandede mon e leftede bala on hono jarabu yaaji min rabbikum murajumun adimun namun ko rewen wa ita'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum
ويستعذنا سانغني عنني ربكم جوي مودن هولكو عندي لا ان شكرتم سنجتي نيما جام اي غوندين ديمي اي ووتو دين ديمي لا عزيدنكم من بيدن ولا ان كفرتم سنجتي نيما جيدي اي ووف ديمي ان عذابي عين لبتم شديد النسد قال لي موسى موسى ان تكفروا ستيؤن جدي انتم نون بني اسرائيل ومن في الارض يكون لي جميعا دنغال فان الله هو الغني fami Allah ko jondiniro hamidun mantudo ko dewatol mako ala fof ko nafata mo hay hunde bonnum tamo son ngofi mo ko rewi hen lim Musa yidi tabitinde binu alam yaatikum bala arane modon naba'u khabar alladina bain min qablikum ko adi modon qawmi nuhin yimbe nu wa adin yimbe ad fami woni qawmu samud rafami qawmu hud fami qawmu ad woni yimbe hud wa samud woni yimbe salih walladina nabain min badihim e godde la ya'lamu anna bi illa allah subhanahu wa ta'ala leddi keddidi di ganda ngande gandaka ja'atuhum ade mabbe rusuluhum nalabe addi mabbe rusuluhum nalabe mabbe bil bayyinati hujjaji peñu fami faraddu be dutti aydihum juude mabbe fi afwahim yakunu yani be ngati pelini mabbe be min kebio min pewniti mayma fami walla be dutti kulu juude mabbe biide ma ka andu do dinu hubbinna ka wa وقالوا بمي إننا نؤمن كفرنا من جدي بما أرسلتم كنلدون به مولا يعني بلا كأنبي من جدي وإننا نؤمن لو إننا نؤمن لفي شك من غن سكة مما تدعوننا إليه كنا دائمون مريبين سطر السكة فاهمين